ɗum foɗi hakkillo fulɓe ngam ɓe tino ɓe janga jande jamanu, nden bo ɓe tabbitina ɓe jogake ɗereji kala ɗi ceydaram jangirle maɓɓe ha juɗe maɓɓe. Honorable Hudu A Kanje hanko waɗi noddandu ndu wakkatire ko o yaltiri mobde nde kawtal jinganowal ummatore fulɓe fudeko, waɗi mobde wattan wiɗitol ngol ɓe ngaɗi ha nder diwal Nasarawa nyande 14 lewru ndu gonɗen nder i hotel Sandaji ha nder Lafiya nder diwal Nasarawa. O wi mi yari wikika min jahai fattude fulɓe emin tefa ɓiɓɓe fulɓe janguɓe, amma chaɗɗum min keɓi goto timminɗo jande, nden chaɗɗum min keɓi 10 ɓe min batti kugal nayes, chaɗɗum min keɓi goto bawɗo kugal lokotorku. Nder kuɗe ɗe min gaɗanta ɓiɓɓe fulɓe ngam hamɓe ma ɓe mbota laamu dimokuraɗiyya, to a yehi ha Kanje a tawtai kugal ngal min ngaɗi to min keɓani ɓe ndiyam. Hanko ma ballowo gwamnajo diwal Nasarawa dow ko larani jangirle ɓiɓɓe wainaɓe, Hajiya Kande Adamu foɗi hakkillo dow ko larani jande jamanu, to noddi ɓiɓɓe fulɓe jinnano jande. Goto nder baba fulɓe diwal Nasarawa nden bo baba jonde o mahani Fodeko Barka. Nder mawɓe hoɓɓe ni jaltirɓe ha mobde nden hauti e hukuma'en rento iga komisinajo kalfinaɗo polis en mo diwal Nasarawa, e wakilijo hukuma civil defense, nden e woɓɓe majalisa en kawtuɓe e Hudu Kanje be majalisajo lutanowo Uke nder hukuma laamu famara Karo e diwal Nasarawa, hautande e woɓɓe mawɓe fulɓe bananta ardiɗo mi yetti Allah Mabban mo diwal Beniwoy, woɓɓe hoɓɓe tedduɓe yaltirɓe mobde nde ko woni makasudu waɗuki nde jonde nden. Alhaji Muhammad Habib Husaini hanko woni ardiɗo Fudeko mo diwal Nasarawa rako andini ko de rediyo. Research ɗum waroy ngam wara ɗum waɗa bincike ɗum yi'a ɗime nasaroriji keɓi ha ɓangare research ekkiton sana'aji ɗum walliti ɓe, sannan koye woni matsaloliji ɗi ɓe fuskanti, sa'an nan ɗum koye kamati ɗume shawaroriji ɗum hokkata gwamnati shugabanni ngam rarugo man wallitirta wato ainihin fulɓe e rewɓe fulɓe, so manufa wato ainihin jonde ɓe wonɗon. Keroru fotowol ngol wonɗon Ibrahim Romodake KRTB iga Lafiya diwal Nasarawa.